lavas alaton joni hay dangido hande kayitaaje nokkuji mon gondi do di wana bebe sa wiyata ko hangani Mauritania la problème yati o don complot gondo don hadani ube keddide de cellande selludi ko don yewete ko gouvernement o taw maade contacté yandam on sa non onon ne kadi do mbaw do wadde fo do mbaw fuddotaade himbe be fof ala sago wodo groupe mo gondi da joni sociologue ni ngardu da fedde nodda yimbe dido wala mo tan bama support ben goto fo ya aduya yimbe mum ben ngaduya yimbe mum ben ngaduya yimbe mum so boy ser kam mar ko tan jon son bi onon duttito e kala refugee do woni yo wor ko wadi hay hu non nanyata te hay hunde puddota on puddoro taw kon ido yewon so tawi ko mawdon dañoyde fof burata mbadone kaggilay mo tan on jogorani buroyde yimbe chabarnayo sabu leñon gol hay so woni million ngaji didi million ngaji nay neddo a wawa dañje hen yimbe chabarnayo timmubi jogibe aadi be nanduda en gomdine ko wadete ko wana bidma tan ko jewdi yimbe chabarnayo neddo goto mon fof so wadi 1 euro par jour wana par mois ko 1 euro par jour yo jomu wakkilo wadde 30 euro par mois yewon wadde dum don hay san ko 3 mois tan badon court terme wana 90 euro son timmi 40 multiplié par 90 ewa on dañi 2700 euro ma war ko adde kayitaaji ma war ko adde isiloji hankani nan on badi on action fof so Allah jabi ma gabbitoro seeda ala ko tiidi hen ñande fo joomi na mbada ga nat ene keba ga khalisaaji borno ga wutteji ene jaare dokkira ga ene mbar ya dewle ene bonno ton millionaji millionan ma biya joomi men alfied ma biya joomi men ko piano ko jejjiti dum ene mbada ga tillisaaji ene mbara ga be mbara ga gelori be mbara ga nayi be mbara ga jawdi dum do ko bolle puri cerno ko dum don haggillaaji meden poti yaltinde ken fiyaabe ken hadaabe ñaande ken hadaabe yel ne kepta ne kepta worbe men ne mbara rewbe men ne yaltina le so men pousa yumira men ne mbatta bonandi so tawi ya hande ko diidon faaroje de ron gede yimbe goni ene keddi mbaw yaade hay nokku AISSATA ALPHA ko dum tan gino beedino on jaako bandiraabe hedibe so tawi wonno jutirbe lawol on jaara to ya a jaara no feewi parce que intervention ma o ni heewi niveauji mi wadi niveau experience longue experience ene sohla ne wadi niveau aussi certitude goli do ha gasni gandudo ko kala ko ko fuddoto yimbe be kewani fuddade ko heewi effectivement hay sino ko yoy pel ha chapan me uri effectivement ko bida ko ko gonga celludo on entend l'experience donc mi djuma ngo ne sohla ha fere est-ce que nous on wawi stratégie on wawi risque au bout des questions les questions des passifs les questions de l'identité nationale etc pas forcément pour moi c'est vraiment urgence de sauver tant nous birou dani wié de san joon joon don eden ja donc hay vraiment habi gauche à la haine c'est le contraire qu'on vraiment expérience et expertise d'un on entend militant on entend Cherno Samba Ndiaye bismillah ma imin ke Cherno Samba Ndiaye li ñu ngul metti ardaaji ngul metti ardaaji no fiwi ko lu woni jade meden en jogi ardo hoobe ko non enen kadi so yimbe gardi men kadi en jogi ngaduda ko so en bonna dum so boyi bi hem ko kanko wardi en ko yitte wad ko den to so di galle bi den ko kalsaaji men di ko hen wittu so di gal kala ko wadi an gadi en mbatte mako hakki to ko yini en taw jal fedde won baawi bu jew jitu dum ne kadi ne ene caɗele meɗen li ñogol sibu neɗɗo so ardima o fotani kumpinde ɓe o ardiɓe
kala ko waji dum fo wiida mi waji dum kam ko be gandindire laaba cer kono na yer gardi do suura adibe ayer rewbe hen be ne su boyi batta wadde pelle pelle e be itude odo rank odo min gidi safre ne liñugul kono gaddi denden gadden dum andati ni yimbe be wonno ko tambude hen hanga lettini dum en hajjar wadde ko badi hen ko sa ko tar wadde jawdi ma yaro andi do nanana ha jawdi ma kono wada wada tawada jawdi wadde mo tottra o halanta to jawdi fayru en cadel gadi eden jogi joni min jigi hanga ko yimbe kala do mbaaten suudu bir wono min fu anda ko do ko wala mbaajeven so tigi mbaawi yaadi to na dum de do cadel eden jogi cadel mawni feewi feewi mi gam min yandam jamo do eyi Samba Ba min mbima jaram Samba Ndiaye emin mbima jaram no fewi e ballal ma e ɓeydol maɗa ewa mi yiga enen kadi alluwal ga AISSATA ñane waɗi ga konngol AISSATA AISSATA nam ceerno eyi mi yiya aɗa windi ga konngol bisimilla eyi ko gooro miijo non ko miijo wonɗo sayid e kadi bandiraɓe depi jumpi no fewi no fewi eyyi kadinene annene kadi a walli o kalɗa ɗo eno kadi ko ballal manggal manggal ewa ɓe mbi tan gosoraɗo haala fulan mbi gosoraɗo sertalawat leñolngol hannde hanki tan yewtere men hanki ko ɗum wonno yen yew hon mbatten hol feere mbatten hol feere ne mbatten ana taw AISSATA ne woɗɗi seeɗa ɓoggol ngol ƴeewen tan so tawi ma artu joni joni ewa AISSATA arti walla hande koye ko taƴodiral woni eyi ɗum bisimilla eyyi holno en mbi holno mbatten ɓe mbi henne tawde Allah addi en ga henne hande ɓeytonen tone rini no AISSATA haaldini gonga wonko ganduɗen hen yimɓeɓe ko enen mbawi hande wallude tawde hande eɗen ga henne sen mbawani kam dañde avocat ji en ko wiyete ɗum ɗon eɗen mbawi ko en mbawani AISSATA ñaadimata micro mum ko uddi o tinani ko noon bisimilla ma AISSATA bisimilla ma bisimilla AISSATA nam e leydi joguino caɗele seeɗae mbimi so tawi tan fuɗɗama tan yama e Allah wonde moƴƴo ka Allah wallu en tinno Sam wallam hen ga wallam hen seeɗa Sam tinno wallam nawana mo to hen agami gasno e aɗa yiɗi hadde a jarama ewa ko no wiira ni tan non ko enen murtennaɓe ko enen darafo nodden yimɓe mballa en saabu goto meeɗi fottude Sénégal naade goto emin kaala koye avion min fottuno ko murtennajo kaa e
min kaari vraiment min en Senegal nabbe min dañiga en kayitaaji min dañiri kayitaaji ko murte e min puti kala to min ji hunde no wadde murte nabbe ndari murte wallude bi me dum no tawto an haldu huno ko min de wana min hal tawto an haldu huno ko ma dum don kam hankati gasi non bo sikki tan so tawi fuddama tan yama yimbe badi sensibilisation no wiyete ni yimbe kadi ma dañ hen yimbe potani min kam me felata hay goto e wiide joomu wallani sabu sa yi won yimbe hande kanyum men mbaralano wala yimbe taccina no fukkude men taccina kadi men ngodja kana na jahlaabe mum donc min mi wi wa wiide wiita hay goto mbiyen mi tan ko kala jarlitiido en nodda bismillah mum e ballal mum eden nyaagi ballal e dum do ndedo fer ko fer mojjer fi AISSATA ALPHA Allah jaarama jaara dasti mo doye Machallah, tokara jarama no fewi ko kalda ko no biruda ni ko non effectivement one hand so gasni so kemi kayitaji ngarata mais raison ji ni kewi et puis lenyol futankobe Afrique sahaji ne wadi une dynamique moins efficace en compte ko par exemple la question des traumatismes. Par exemple, en sahaji won hen garata, mais won hen garata parce que de façon inconsciente taw be tinan artude après 15 ans sahaji e marche nawto tabe koy souvenir ko be jidi dogde ko en fait passif en ngouri passif mais ne wadi la question des traumas ko impasse batten hen ou wadi ne wadi dysfonctionnement di par exemple et partie di sahaji yet yimbe ne kaba. Alors que ça hittimama be dans le fond ils disent la même chose mais ça y be kaba parce que simplement ne wadi la trajectoire marquée par des traumas mo ganda yaftaka en compte parce que haji neɗɗo so arti e marche 15 ans après taw honmo warana non ne wawi addude mum mais sahaji ne wadi des dimensions inconscientes je crois que ɗon ne wadi ko poɗɗen gollodade e leñolgol mais mbeɗe faami donc en mbawata wonde dans le jugement il faut mais en même temps mbeɗe faami hein wona mais en tout cas au niveau en tout cas sociologique ko hen formatmi en fait à la fois micro et macro mais effectivement sahaji ne wadi comportement ji humain ok rujoni sahaji wallat neɗɗo potay neɗɗo mballa ɗum taw ko jogiiɗo caɗele compliqué parce que min koy social liggé mi pendant duuɓi sappo e joyyi et après joomum yiɗa yiide ma an cikka tan mbiya o wonani reconnaissant mais sahaji wona une question de reconnaissance de ala en fait joomum so yiitima tu fais écho à un passé douloureux en fait donc joomum wona yiɗa yiide ma mais en même temps ce serait bien que ligoden ay ko yimbe certata ko ce serait bien que yimbe mbade réfléchi yefta division ji ni ne kewi niveau premier niveau africain fof so ne yidi fewjude ne foti wadde ne foti intégrer la dimension de l'héritage c'est-à-dire balade sonné sahaji sonné ndenda wadi un héritage compliqué wonde e men tino sa so ndenti tan cerat wala rewɓe kadi so gondi tan fusat donc ɗum ɗon pour que marche en amont haade waɗede emplacement yimɓe kala attention ne waɗi risque uji nder risque suji ɗi ne foti haalede affaire 1 ne wawi se jeehi haaɗo hakkude ɗo jogo risque par exemple de division hollu premier niveau deuxième niveau on travaille quand même sur des questions de réfugiés et de déportation. Mais hay goto wa ligade des questions de réfugiés et de déportation en faisant l'impasse et des problématiques de traumatisme. Traumatisme minanta hay no kune hale et traumatisme ko en bawa de hen impasse parce que chacun d'entre nous est traumatisé. Dum don aussi ligaka assez et dum don ne participe à la division alors que so wadama et projet o cette capacité à entendre l'autre, à intégrer ses problématiques, à intégrer ses traumatismes et à les dépasser. Mais vraiment, il faut que Mbaven gonen et démarche d'écoute et de non-jugement. Troisième niveau, effectivement, Amadou Ampadé Bané, Miano,
sumi famani ma sa famani kam sumi hedi mama.